الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam, yaay boyi hande ko aljuma, juula e giɗo ma mo jiɗɗa o, urnir hunuko ma an ma ñes e julde neraɗo e jantade Allah. Nam ene urna hunuko. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نودنو سوي لا إله إلا الله صرفنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولوك جدا الله جدا ندسل كل بلال نودن بي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. فرفصوية أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. ندسل جدا الله سيدا جدا الله هل من جدا قوي نومو ندسل جدا مو personnalité mondial numéro 1 juula e makko nder aljuma. Allah juula e ma laabi sappo, aɗa fini subak ndeysaan, aɗa tokño ummoɗa, aɗa dawa a suwa hajirade walla a hajirima, a ñantima a ñantaka, aɗa fayi jeere, aɗa fayi machine, aɗa fayi usine, aɗa awoya, aɗa remoya, aɗa wiyata tafa, aɗa ɗara, aɗa wiya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أورو ساكرة وده بركة، أورو برمي وده بركة، قد أهريك وده بركة، كون يهتي وده بركة. سبكو إند الله قدر إند جومي رادو. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله منتي هورم دي لمنتو بنقاد هاندي manto Allah jangu hala Allah ha mbawa farir mbawa ikhlas. bandiraɓe sehila ko adi fo mbeɗa wasiyo on e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. kanko wi to deftere makko teddunde يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إسان بندرا بسيلا ما منيه كل الله سيدنجي مالير كلام هلاني الله ملاك أينام ديسان إن بي إنجولي المصطفى صلى الله عليه وسلم أينام جدا ما مجد له واجي قولي يا رسول الله جنجدم كونغول غول من نانتوهن ويقول آمنت بالله ثم استقم. ديسان غوغدين الله e focto ndeysaan so almustafa wiyama yo focco minama noon. mbeɗa siftina kadi bandiraɓe so neɗɗo maayi o namdor haake da'ira maɓɓe, ƴeerota omo huli Allah walla o hulani Allah, omo yooɓi kulal Allah walla o yooɓaki kulal Allah. so siraɗi waɗamay fawkoye jeygol e dow jeygol ɗon ko joom kartal kulal Allah ko ɓen ndewata ɗon ɓen daɗan. thumma nunajji alladhina ttaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. ñande hen hay annabaɓe allahumma sallim e Allah kisal ko kulal Allah dandata neɗɗo. bandiraɓe sehilaɓe nam ɓen hulɓe Allah ndeysaan ɓe poocti malaikaji jaɓɓoɓe seeɗa ɓe jalta aduna, malaikaji yurmen jaɓɓotoɓe bandiraɓe sehilaɓe. ceerno son hulɓiɗi noon Allah moƴƴo on haali ɗum e Qur'an al-Karim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. الملائكة هيو welcome. Soyez les bienvenus. Malaka jurmen hor cunude to paɗon to ndeysan on kulata ko goppuɗon caggal mawɗo man ko ɗum ko bolle puuyɗe aljanna a oppi galle a oppi ɓiɓɓe a oppi liggey a oppi hunde fof Allah rokkuma aljanna ha beltoɗa. oɗo aya ko sotto Fussilat aya ko numéro makko ko 3 bandiraɓe seeɗan Al-Mustafa wiya yo focco mina mano ngare poccoɗen ɗemɗe men pocco guire men pocco nanɗe men pocco en kalta sona ko weeli Allah en ƴewata sona ko weeli Allah en memata sona ko weeli Allah en jahata sona ko weeli Allah ɗo Allah wofate ɗo ñoore woni goppen ɗon ɗo bone woni goppen ɗon ɗo musique woni goppen ɗon e nam ɗo simme woni goppen ɗon kala ko mbaɗen départé kala ko welani Allah gonen waliyaɓe Allah bandiraɓe sehlaɓe e nam المصطفى ويا فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. نيسان سورة الهود آية تمدر سبوي إن لا يو فوس نيسان يو فوتش يو ريو كانكو اتوب غير اتوب نلال مالنجيا افوتشي بنيسان باسر ودي ترانسغريسي باسن يورد كيري الله نسيدي كومباتن كو اومو نانا كو كالتن كو اومو يي كو غولتن ko ɗum ɗon ngare kersade Allah wi Al-Mustafa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah waya yo hul Allah mina ma no gormi so am hul Allah i holko mbaɗmi min kay darmo waɗani min kay ko ni ko wiyano yo huldu Allah ko o refto ɗum kadi ɓiɓɓe ceerno ne mbaɗa ɗi comci minen fof mi ɓorno ɗum wona minen fof ɓiɓɓe sernaɓe ɓiɓɓe almu fof ne ɓorno min jawiɗa yaaɓe to henne wallahi ko min jawiɗa maɗen gontuɗa ceerno nde aɗa waajo min inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. yo Allah rokken tubde en haden maay tubde hade men maayde bandiraɓe sehla ndeysan Muaz ibnu Jabal e Abu Dharr al-Ghifari kamɓe ɗiɗo fof ɓe jantima hadis celluɗo nela sallah sallam wi ɗo goɗɗa fof yahul Allah ɗo goɗɗa fof yahul Allah o wi sa waɗi bakkar rettin hen ko moƴƴi mumta ɗum o wi jikkuma o yo moƴƴu noon hadis rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan ndeysan hadis omo selli bandiraɓe sehlam nam en mbino e darsu men ɓennuɗo koye qissa siddi gonɗen sahabaɓe hewɓe ndesan maaye nde ɗo wolde en mbi Wahshi wari Musaylimul Kadhab oɗo penowo wi ko annabi bandiraɓe sehilaɓe hande ceerno Ousmane hol koɗo men oɗo koɗo ndeysan nela salah sallam duwanima mom ceerno Ousmane holno wiyete mami haal inna ɗe nela sallah sallam wimo e Allah waɗanmo aya ene wallamo e kala ko anniyi e moƴƴere ndeysan sa yiiɗi moƴƴere a ñaaguima Allah rokkuma Allah so rokkima ko dokkal so haɗima ko dokkal sa yiiɗi ko gandani woni bakkar ene woni ene bonna diine ma ene bonna jikku ma ene tulmina ɓandu ma Allah hadma ɗum Allah watta ko hanan ndela donima mom wimo ay Allah rokkuma aya ene wallamo e ko anniyi e wadde moƴƴere ko bandiraɓe sel Tufayl bin Amr ad-Dawsi ndeysan oɗo ko lamɗo Dawsu koreji Abu Hurayra ƴeew sa wiyama oɗo ko sehil nelaɗo ƴeew oɗo ko sehil nelaɗo la ilaha illallah ƴeew sehil Al-Mustafa oɗo aɗa foti yidde ɗum so yama ceerno moƴƴinan ɗo min ceerno ko sehilam ñande foti min kalde wallahi mbiɗa andimo a weltor ceerno Oumar Dia ko sehilam ko mawnam ko ceerno ƴeew yim fof gandi jiɗma saabu ceerno Ousmane saabu a yiɗi ceerno Oumar Dia ɗi ceerno moƴƴo ko ni wayi oɗo ko sehil nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ndeysan ko teddude leydi mabɓe to bandiraɓe sehilaɓe nam o ummi leydi mabɓe ndeysan kanko on woni ɓe mbi barme makko dirtetake barme makko koko defata tan ko kottowo tan fiti ala mo ruttata e ñaagunde ala mo ruttata jippina ko jippino hoɓe omo hottaɓe omo ñamminaɓe omo yernaɓe quelque chose lanalada nanguɗo ɗalɗo les poulets cuir les poulets mbaɗaɗe four e tasaji joɗɗiɗi e hors d'œuvre fof omo jogui galle makko ndeysan oɗo galle ko belɗo ko moƴƴo omo hotta hoɓɓe ndeysan bandiraɓe sehilal oɗo ko noon wayi o ummi leydi makko titi hama bandiraɓe sehilaɓe aynam o ari Makka o tawi hare nan ɗon hare nde woni ɗon ko Quraysh ene ndewa hubal ene ndewa sanemeje e nelaɗo sallah sallam wiɓe mbiye la ilaha illallah male ɗon kono ko ɗum hawni ƴeew bandiraɓe julɓe rewɓe ɗiɗo debbo e gorko ɓe naati nder Kaaba ɓe piji toon nde ɓe piji toon ɓe mbatta kaaƴe ɓe gonti kaaƴe
ɓe gonno ko nder kaaba makka na ɓe jaltiniɓe wiyata ko naila wa isaf ɓe mbaɗa hedde kaaba ɗo ƴeew yeehi ha juuri makka naɓe mbatti heefere ɓe mbatti rewde ɗiɗo sanameji ko ni wayi la ila yo allah danduɗe e sanameji e gagneji dewate nela salah sallam e allah hoto wat añeeram ɗo watte feeto bandiraɓe sehlam la ila o tawi haare Quraysh en Abu Jahl ene mbiya ene jogui allaji temettete capan jeego ɓe ndewa ɗum nelaɗe rewa allah goto o tawi ɗum haare hakkude guiɗo allah e hakkude gagné allah ɗeɗo haare sa ari ɗon ndewata ko guiɗo allah o saɗa yiɗi dadde bandiraɓe sehlam e nam o ari makka ndeysan o jippi makka nan ɓe nani o ari eɓe gandi ko baytode tan ko poyet ɓe mbimo an Amr ɗo Fayl ben Amr a ari ɗo wuuro amen ndeysan tawɗa ɗo emin gonde probléme mawɗo emin tawi ɗo waaji goto o wi ko annabi o bonni hakkude debbo e joom galle mum hakkude cukalel e yummum o serdi min o adde amin bida oɗo wahabi ala fof ko mbiyan nela salah sallam ɓe mbimo heɗomi haalama hoto heɗo haala makko de sa nani haala makko tan ko ñangotoɗo ko bilejo ko piɓowo ko guttowo ɓe mbaɗi tan ɓe amplifier radio je télé je fof ɓe mbi eɓe bonna inde nela salah sallam ko noon makka naɓe mbi وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون بمي هركدي القرآن سو القرآن جانتا غولé mbalo don Paula Muhammad sallallahu alaihi wasallam o do foole rek bimbi o do jido ko nyangorodo te o mo sernde yimbe hoto hedo haala makko o yiɓe ndewi mi ren ha ƴettumi coton bukki tan mbaɗmi e noppam mbimi oɗo kam mi hetta ko ɗo o yi ngar mi mbaɗmi ɗawaf ndeysan mbi jaami to kaaba to mbeɗa waɗa ɗawaf taw mbeɗe barkino e allaji ƴeewi on barkino e sanameji ndeysan nde wona o wona juulɗo bandiraɓe sehilaɓe inam o yi cukkumi noppam mbimi oɗo Mouhammad kay mi hetta ko ɗum ene bonna feeram la ilaha illallah o wonti ibadu de ɓeɗo waajoroɓe horkiɗe ɓe ko waajoroɓe الله يا كنتم الله كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله أريد مجد يمفوف قل ردوا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين الله يقول لك ترى ورة واجه من الأون وما كرب ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ستينك يقول لله ورح لم جنو ورح يم شاك ورح ودم نين ورح وتم نين بوبا أولي آية ستوبو توبي إلم إلى حيث إلي وتابرك وهذا وامي تنكن كرا نياما جس بيدا كل بنا السبب سبسا دنين دين جودي no jawdi a wallita ko e dewal Allah ala jawdi addarma ko sando linde so tawi jawdi addarma ko sandi linde so Allah hadima ndin on jawdi fittu Allah ni yidma kala ken bonna diine ma so Allah hadima dum yen Allah ni yidma bandirabe sen ngare paamen do en enam o ina arbe kaaba do ndesan beda wango ha jimi jol makka sallallahu alayhi wa sallam de sa tawmo bi non o yi Allah sali haminara ko jangata ko mbede bado sa nene nelan jang Qur'an non hono der tafda ndeysan ma ser nenam bandam jonata aljantan ja nelan jangal ma Qur'an arrahman allama alquran khalaqal insan nisal Allah jangal ma ndeysan Qur'an nelan jangal ma Qur'an waji ko holo rego Zubayr ibn Majid ko sahaba Abu Darda wala Bara o yi njulmen tiagal nelado o mo jangi سورة التين والزيتون بس جبير عبد الله بن جبير مطاب وين لا جنجي سورة الطور من هني جند مقدسان والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكم بلا التي شغل لنا بها بلي أبل ترى نرى نقبل الشرك نقبل تلقي بلي نقول شغل لنا بها بلي بندرا بسيلاب إنام بلا بندرا بسيلاب إنام وإنن من إلى نجان ديسان بيمي يا طفل عندك كانغادو an ka poet an ka beyro an ka intellectual haaluji ɓeɗo yimɓe ne mbaɗma ne kanma heɗade oɗo heɗomo so haali ko moƴƴi ƴetta so haali ko fewani goppa ko ni wayi so neɗɗo wima ne Allah wi neraɗo wi hutoro hakkille ma ko haali ko en selli nan so sellani goppa ɗum ka c'est très simple jarani haɓeɗo jarani sekodirede wutte bandiraɓe sehilaɓe eynam o yi garme makko mbimomi min makkanaɓe jaɓɓimami ɓe ala fof koɓe ndinnaɓema ɓe mbima ka bilejo ɓe mbi ka ala fof koɓe kalanema o yi nera sallah sallam bismim ndeysan joƴƴinimo nera sallah ɗum woni ko jangguini o jangguinimo suratul ikhlas suratul falaq
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اسمو رين غاندودا سا جانغيدوم وانا غوبو وانا غوتو وانا ديسو وانا غوبو وانا جوو وانا ايام وانا تلكر وانا لور هيدر ان باوان تاما سا جانغيدوم لا بيتخ جيمبيا بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق اموني ما جوم فلق كوي من شر ما خلق ابوني كلا كوتاغا ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ابن وتوبة ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد هاي حاسد سأجنجي ديسان سوت الفرق على كوانت حاسد بوران ديسان وواحد يمر الله رقم ولا كان كومن سوما باراج ما كنجي كدي كوي أني كو كدي وانا كدي بندرا بسير الله رقم دكان بندرا بسير إنام وي نلا جنجي سوت الفلق وجنجي سوت قل هو الله أحد وورو كارو هادر مجي وي أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ونأتي دين الله بندر بسيلو وإن جودي من مكة لسان نلا أنا جنجنا من دين ساتوبي أودي رترتي هو أكثر جتان وانا إنه دين الله سيبون لو دين مجي كنا جنبو دين ما نغندا كنا نلا يمر نغندا كنا نلا هادي أينام الله وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا قال كنا نلا يمرون بدي كو هادي نغوبي wonjid mi tan ko e nelaado dono Allah rokkani aya sin tan anda ko gonme dum ko gonga Allah nelaado wi Allah rokkumo aya o ummi makka on fay leydi mabbe o ari haw hakkude kaaji on fay leydi mabbe tan ko wayno lampani torso lumière nuural tan yalte tina makko bandiraabe julbe o Allah oyi Allah so woni tinde be ber ko Allah ji zabbimi komi zabbaado komi kudaado yo won bange god woni e lochol makko o mo telon fay wuro mabbe ndeysan lochol gol wayna lampani la ilaha illallah o ari galle mabbe ndeysan to dawsu bandiraabe sehilabe aynam o yetti o yi ba makko assalamu alaikum salmini mi juri mam babam bandam hakkude men taji baba o ko woni o mi rewi diina Muhammad o ko diina Muhammad ko o diina Muhammad ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul o mi rewi hen o ya loro babiraɗo ndesan looti ari wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ndesan o yehi kadi joom suudu makko o yimo hayyo sambaylam hayyo ma chéri o chéri ala ɗo hannde en ceeri ha laaɓi ummoɓe to oy ko woni oy mi rewi diina Muhammad o yi diina ka ndewɗa fof min ndewa diina o yiya lootoyo to hayre fulan ndeɗo hayre ko sanameji mabɓe ton oyni ndeɗo hayre somi loorima oymi aka kulla nde hayre sanamere wawa nafde wawa lulla haydara wawa talkiɗi nafara talkiɗi lorra ha gañiji ɗe nafara foroje ɗe telliraɗa ko nafarma debbo looti ari wi ashhadu an la ilaha illallah chéri koko wa ashhadu anna muhammadan rasulullah galle weli ndeysan nder adna inde Allah nan ɗon bandiraɓe sehilaɓe eynam dawsu ndeysan Abu Hurairata ko toon jeeya sehil nelaɗo goɗɗo ko toon jeeya Abu Hurayra kadi wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah o ummi ɗo ndeysan omo noddaɓe seeɗa gonɗini hen o fayi makka to jol makka sallallahu alaihi wa sallam omo salminoyi ɗum ndeysan nde o yetti makka so Allah jaɓi yontere fande ko ɗon kaleten nde o arti makka nde holko nelaɗo wi omo wonde Aba Hurairata سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين